محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا حمدا ياتي الله بعدك يترك وتجيب لغم قرنادو يترك ونولي أن باب ولا بتل دفتفو وليا بشاق قلبين ولا من جكرين كنولا دويلم تينولا بدينه كسباب أنو بقول سنة بشترين يا الله جولو يا ما كفود تقوجم كان بسوق كان وندي بهادر الدرين دم دوكو سابي دوكو غرغل تشيرن من تيجاني لوم تو سراج بلا وجبورين سغتا ماري جوتي ليدي ورتا فودون يايو يا كوكي ارا كوكا دي داني فو غرتيرين gila ceerno men tijjani tijjaari ko welamma mawɗo e diine sunnana siftore almuudo fiiɓiri ceerno duumo e jewrugol ñande arde ceerno ko ndungutagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ena yaakore ko nulaaɗo wi joomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona saatore o e garnu wonno ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto faatore noon allah waɗirene cheikhu oumaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan haa gore woto wi ko giɗo almuudo inamana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahalul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓe noon ko kawri e diine fof ina tugore bisimilla ma kono koɗɗo bismi hoore mum ko e ɓerɗe he bisma ko mbeleɗe jalnore wuro ngo e sara wuro ngo ngari eɓe garnani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore mo yi jaɓɓagol ma hanki anda ko allah jeeyi fiyakuji mum mo rokki he fof yakore ka ɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaji wirdune rokkire kala noon mo ɗalda ngurare nato nguraka awdere moyde e sonjerin ndertire laawol waliyu e men ko faabuma neldaɗen ina sokoli haale sarɗi yeeji ɗi gollire ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum koko faɗɗi ɗum o yinnona noon beele weltore o wonaji mo wona habbare ɓe jimirtani ko welamma wurtimo hen yimoɓe to goytore mbiɗo yetta allah e guurɗe guurtuɗe kamɓe ɗum yomi wurte ɗi garaji lobbe mi dasore mi wona gawlo hadaralu ceerno men e seerende mum beele arma jooso ɓe dokka janngo mi siftore timmode haayo o ko juulde e musuɗafa ɓurnoɗo kala ɓurnoɓe kala mone yettire yo allah wele qutbujo mawɗo mo jokkiɗen on barke mum e hadaruji allah ne yettore hamdan mi yetti allah baɗo ko yettire o tagi bille gam ɓurnaɗo omo yettore o nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaaɗo wiilomti nulaaɓe e diine he ko suɓaaɓe annduɓe golle sunna ɓe ceettore yo allah juulo e makko fodde tagooje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe haa darngal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men tijjaani lomto siraajo ɓele omo jaɓɓore sagata maare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire
gila ceerno men tijjani tijjawari ko welamma mawɗo e diine sunnana siftore almuudo fiiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yakore ko nulaaɗo wi joomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e di fatiha e salatul fatihe جاب دعاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله hamdal mi yetti allah baɗo ko yettire o tagi bille ngam ɓurnaɗo omomo yettore onuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wilomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men tijjani lomto sirajo ɓele omo jaɓɓore so gatamare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire gila ceerno men tijjani tijja ha o ari ko welamma mawɗo e diine sunnane siftore almuudo fiiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yakore ko nulaaɗo wi joomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona satore o e garnu wonno ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto fatore noon allah waɗirene cheikhu umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan ha gore
warawi ko giɗo almudo ina mana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahalul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓen on ko kawri e diine fof ina tugore bisimilla ma kono koɗɗo bismi hoore mum ko e ɓerɗe he bisma ko mbeleɗe jarnore wuro ngo e sara wuro ngo ngari eɓe garnani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore mo yi jaɓɓagol ma hanki anda ko allah jeyi fiyakuji mum mo rokki he fof yakore kaɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaje wirdune rokkire kala noon mo ɗalda ngurare nato nguraka awdere moyde e sonjerim ndertire laawol waliyu e men ko faabuma neldaɗen ina sokoli haale sarɗiyeji ɗi gollire ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum koko faɗɗi ɗum o yinnona noon mbele weltore o wonaji mo wona habbare ɓe jimirtani ko welamma wurtimo hen yimoɓe to goytore mbiɗo yetta allah e gurɗe gurtuɗe kamɓe ɗum yomi wurteɗi garaji lobbi mi dasore mi wona gawlo hadaralu ceerno men e seerelɗe mum beele arma jooso ɓe dokka janngo mi siftore timmode haayo o ko juulde e musuɗafa ɓurnoɗo kala ɓurnoɓe kala mone yettire yo allah wele qudbujo mawɗo mo jokkiɗen on barke mume hadaruji allah hamdal mi yetti allah baɗo ko yettire o tagi bille ngam ɓurnaɗo o momo yettore o nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wilomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men tijjani lomto sirajo ɓele omo jaɓɓore so gatamare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire gila ceerno men tijjani tijja ha o ari ko welamma mawɗo e diine sunnane siftore almudo fiiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yakore ko nulaɗo wi jomen e fuɗo fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona satore o e ɓarnu wonno ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto fatore noon allah waɗirene cheikhu umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan ha gore wata wi ko giɗo almudo ina mana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahalul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓen on ko kawri e diine fof ina tugore bisimilla ma kono koɗɗo bismi hoore mum ko e ɓerɗe he bisma ko mbeleɗe jarnore wuro ngo e sara wuro ngo ngari eɓe garnani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore mo yi jaɓɓagol ma hanki anda ko allah jeyi fiyakuji mum mo rokki he fof yakore kaɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaje wirdune rokkire kala noon mo ɗalda ngurare nato nguraka awdere moyde e sonjerim ndertire
لا والولي يمن كفاب من الددن إن سكلي حال شرد يجري غلره ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum koko faɗɗi ɗum o yinnoona noon mbele weltore o wonaji mo wona habbare ɓe jimirtani ko welamma wurtimo heen yimoɓe to goytore mbiɗo yetta allah e guurɗe guurtuɗe kamɓe ɗum yomi wurte ɗi garaji lobbe mi dasore mi wona gawlo hadaralu ceerno men e seerelde mum mbele arma jooso ɓe nokka janngo mi siftore timmode haayo o ko juulde e musuɗafa ɓurnoɗo kala ɓurnoɓe kala mone yettire yo allah wele qudbujo mawɗo mo jokkiɗen on barke mum e hadaruji allah hamdal mi yetti allah baɗo ko yettire o tagi bille ngam ɓurnaɗo o momo yettore onuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wilomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men tijjani lomto sirajo ɓele omo jaɓɓore so gatamare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire gila ceerno men tijjani tijja ha o ari ko welamma mawɗo e diine sunnane siftore almudo fiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴiri muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada